Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi kiti weltare huccide moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiide on tan goto fof salminama e inde kono kadi ono manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol goto fof salminama juurama eɗo wawi wonde kala ɗum noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla banima Aissata Ndiaye jaam Allah walema a salminama no fewi kadi a salmitama en calmini dendagal yiiɓiyankoɓe men ɗoɓe goni e nder jokli windere nde kala e kuuɓal en calminiɓe en jettiɓe ko noonne kadi en jarniɓe kono ko namdal joguimi no mbadduɗa e poussiére hanki hande poussiére o muusi surtout hanki noon Amadou woni ñalawma mo ganduɗa muusi gulɗo jaw ñalawma kamniɗo ñalawma kawniɗo kamniɗo mbara lojaki tan nde jaltuɗa nde mi lojaki mi waɗi feere kam ha mi yiilimay ko waji ɓe jiili ko eyyi joni noon ɗum to woni mi yiyanima hande aɗa jogui masque mi mofti a mofti d' accord ala basi ɗum ɗon kam ganda hande Dakar foof presque mo jiiɗa foof nana suumi hinere nana suumi hunuko noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude e jaydeji men Aissata ene wayno ko gonɗen haalde ɗo henne ko tigui woni saaha gonaɗo o guila hanki hande kono noon kadi ɗamina ha janggo jayde kewɗi noon garti hen mayno ɓuuri famde ko noonne kadi enen koye men woni Pindi TV tellima tigui hanki e beddaji wuuro lamorgo ngo gam darde holno gueɗɗe mbayi noon tigui Amadou ma ar hen ɗo e yesso Allahu lamɗo jaaɓi vox populi udditadama tigui nden ɗon jayde no wayno oɗo subaka hande arti kay koye oɗo saaha mo ganduɗa ko saaha kamniɗo ene wiide jayde nde ɗum ɗon noon nde wi tan ko leydi ndi kala e oɗo saaha nana tigui suddi ko yewti ko e fundu ɗum ɗon noon saabima ha Sénégal nabɓe kala mo jiiɗa ina kay waɗi masque e yeeso muɗum ɗum ɗon noon hulitama wonde ɗin ɗon masque ji ni jeeyi sababu tigui ha ngakki e nder pharmacie ji ɗo e wuuro lamborgo ngo Dakar hulitama noon wonde kay on ɗon temps mo gonɗen walla mbiyen tigui hono nduɗo fundu kay ma jokku ha janggo alkamisa so hawri e welede Allah ɗum noon ko jayde enquête rewi hen enquête loski koye on ɗon fannu ndewi tan ha joni ko hen no ganduɗa ndi kay ko furɗudu teskaɗo tigui e nder Dakar ha e ko taari ɗum ɗon noon ndewi tan ha joni ko dentingol ko fati e banggue to banggue laaɓal hani e ko nandi hen saabi noon jayde ndewi tan oɗo saaha kay ko fundu mawdu tigui ne wayno naati tigui e Dakar ko nonne kadi hani e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal ɗum ɗon noon ma duuma ko tolni e balɗe tati eno wiiri jayde nde hulitama noon wonde noon ko fanniyankoɓe to banggue cellal balli kañumen ina wayno ere yimɓeɓe enen kay ha joni nde mbaɗata ha joni masque on ɗon mo ganduɗa ina falo ɗum ɗon fundu ko nonne kadi ɓeɓe ganduɗa ina gondi e rafi biteɗo asma kañumenne kadi woto pat tan ha tigui rafi o heeɓido ɗumen walla ha heɓto ɗumen nde puɗɗo ƴettude ko yewti ko e podɗe ɗe ƴettanno ɗum ɗon ɓe jiiɗi wi tan ko yoɓe tan ha joni ne wayno ƴettu podɗe mabɓe ko adi e nde ɓe pikka on ɗon crise jayde le soleil jayde guendire nde e oɗo saaha wayli sawru mbaggu jayde nde ari noon koye fuɗɗode woni korka walla mbiyen tigui ɓe ganduɗa ɓe ko nodirte hono carême to banggue rewoɓe diine isayankoɓe ɗum ɗon noon jayde nde wi tan ko taɓal tigui gam yaɓande pakka ɗum ɗon noon ma fuɗɗo hande e oɗo ñalawma mo gonɗen saabi noon yiya tigui ko photo biteɗo monseigneur Benjamin Ndiaye mo ganduɗa kam tigui ardi église catholique ɗo e leydi men Sénégal noon tigui pako hankkadi yettima ɗum noon jayde quotidien rewi hen jayde quotidien le quotidien oɗo subaka hande haalata ko yewti ko e kaldigal gendi ko wiyete ko hono dialogue national ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha wonko fuɗɗi tigui jiiɓade hen ɗum ko caggal nde konguɗi gulɗi jawlom mbi hakkude Déthié Fall e biteɗo Valdiodio Ndiaye ko nonne kadi e Benoît Sambou mo ganduɗa kay kañum hoore muɗum watidi tigui ko yaltude e on ɗon sall yeehi mbiyen gam gueddude ko yewti ko e ngal ɗon kaldigal kono ɗum ko ene tawe hen goɗɗum ko toon to Bakel hulitama wonde noon ko won commerçant goto tan yana toon ko nonne kadi ko preje makko kepta l'observateur l'Obs jayde groupe Futurs Médias ari koye yewtere yanje nde waddi e biteɗo hono Semil Sankak mo ganduɗa ko kam tigui joɗani ɗo hen gongo witengu FMI woni tan fedde ganduɗa ɗe kam tambi kala ko yewti ko e banggue boñ windere nde tawi noon ko ɗo e Dakar tigui o woni o suuti noon konguɗi kay ummade e FMI ko noon kadi fewde leydi men Sénégal e wiide
makko noon ko adi kala ko jobdi kuɓam woni courant o tigi ɗo e leydi Sénégal ina ƴelliti no feewi o arti kadi eko yewti ko e gueɗe e nder leydi ndi ko wiyete ko hono croissance woni tan ɓamtare nde ganduɗa nde kay ine teske o arti hen noon holko jeeyi sababu ɓesguji ɗi ina wayno jiyani ɗum no hannirta ni e wiide makko noon ko yogo e gollorɗe kay ha joni goni koye secteur informel saabi noon oɗo saaha kay gueɗe ɗe kala ina leefi e wiide makko goni makko jaaƴi ina tawe e hello 4 e 5 e jayde witende l'observateur. Libération jayde nden ɗon ina wayno arti koye alhaali tiggu mo ganduɗa o kay ne wayno wujjanoma ko noonne kadi wara ɗum ɗon wanno ko toon to wuuro witengo Fatick biteɗo Miya Ndiaye noon kam tigui tumano e on alhaali kanko tigui mbiyen oɗo saaha o nanggama ko noonne kadi o tuuma ko wargo e wiide noon mo ganduɗa ko fanniyanke ko yewti ko e banggue hakkille bani adama e wiide makko noon oɗo debbo barɗo guelɗo cukalel walla tuumaɗe gonɗon wargo hay hunde heɓanimo to banggue kaaɗi ino wiirimo noon gueɗe kala ina ɗamina ko fay arde ma ɓuur tigui luggikinere ko noonne kadi yañe ha fammine oɗo biteɗo Miya Ndiaye tuumaɗo e ngoɗo wargo joɓjoɓɓe dañ ko kaali Dakar Times ɗum ɗon ko noon tigui nden noon jayde arti ko e cimtol mbiyen rapport mo ganduɗa dowlaji dentuɗi ne adori tigui wadde e kala lebbi tati ɗum ɗon koko fate banggue hono haren nde ɓe gummani walla mbiyen nde ha joni ndeɓe haren tigui ndeɓe goni ko fate banggue hono waɗa boniyankagu ɗo e Afrique ha tengti to banggue Afrique rewo hani e Afrique banggue hirnague ɗum ɗon noon cimtol ngol yañima hen no fewi ina tawe e hello jeeɗiɗi e jayde witende Dakar Times. caggal Dakar Times ko jayde Stade ko ɗon uddata robindo men jayde jeewoɗo subaka hande jayde noon ene wayno arti koye 8e de finale aller woni tan match jahal ngal ganduɗa ina faada hande jayde wi noon ene wayno ko poɗodiral walla kuccam ɗum ganduɗa kay ko choc woni tan ko ha joni pelbodire mawɗe jogori teskede oɗo kikiɗe hande ɗum ɗon noon ko Lyon kañum ma jabbo Juventus mbo Cristiano Ronaldo ko noonne kadi Manchester City kañumne ma ya yilloyade toon to Santiago Bernabéu ko stade mbo Real de Madrid ɗum ɗon noon jayde wi tan ko Real omo ganduɗa ko Ronaldo ari tigui e saaha mo ɓuuri suɓade ko noonne kadi mo ɓuuri ha joni maldede biteɗo Garcia kañum noon holliti suuti konguɗi so wiide wonde ene kay manam ko hunde ganduɗa nde ndeɓe cohli walla mbiyen ndeɓe ɓuuri yidde so huccidde e omo ganduɗa ko Cristiano Ronaldo on ɗo Ligue des Champions ko ɗon tigui keddotoɗen ko yiwte banggue wonde ɓurɗo wawde loggude bituji to banggue histoire Ligue des Champions européenne omo ganduɗa ko biteɗo Robert Lewandowski oɗo saaha tan ngaylima ha yetti e tolno nayaba woni 4e place ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno ko mantinade e robindo men jayndeji Aissata Ndiaye banggal fait divers Amadou hande noon ari koy ko puɗɗoriɗen ko woni tan poussiére mo ganduɗa jippima e nder leydi ndi ha heewi hanki ɗum noon mataw tan ko guila hecci hanki jamma ni fuɗɗi so ƴewtedama ha hanki noon mataw ko yuppi ko kañum ƴetti record o Amadou no fewi hanki andi so tawi o woni ɗo sa woni nder ɗo hen ne wayno sa yaltani Bowal Cikra Haydara kewani kono nde yaltade yiyama no fewi kadi vraiment ko hendu hewdu doole ko noonne kadi ko fundu nde ganduɗa jorima tigui e nder leydi ndi saabi noon hono Pindi TV eɗen gandi no mbiɗen ni kala e saaha kala ko kewi eɗen eto tigui e manam hemnude bandiraɓe habrude ɗumen saabu ko ɗum waɗi men ɗo saabi noon en tellima e nder booli wuuro lamorgo ngo Dakar gam darde e gueɗɗe no cifori sa daari hanki Aissata ne wayno kala mo jiiɗa nana buumi hunoko nde tawno ko ɗum hono safroɓeɓe kañumen tigui erino yo yimɓe mbat ɗum ɗon noon ala no mbatten tan so wona darde quelques images walla to kalten ɗo ni aɗen mbaɗa déjà défilé ɗum ɗon noon ko yidde wiide so tawi a daari ɗiɗo image uji no qualité air o wayni ko noonne kadi eno gueɗɗe mbayni no yimɓeɓe kadi ha joni ɗoftori hono gonɗon erago wadde firti ko vraiment haysono tawi hanki sa yalti cikkata mataw ko kulhuli jogaɗi ɗi to banggue rafi peñƴo o ko ɗum ɗon woni ko soynaɗo kono kam wona haydara mataw ko erago ganduɗa ko médecin ɗi ne wayno erima ɗum en ettima noon ne wayno hebde hewɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe to on ɗon banggue en keɓaniɓe to banggue image kono en kalde mabɓe kamɓe kolliti wonde yo en ndentini yimɓeɓe soko wayni waɗi yo yimɓeɓe mbaɗa masque ɗi ganduɗa ɗi ko masque uji ɗi ganduɗa ko mbaɗa recommandé saabu ina nafa no fewi kadi yo sukaɓe ndento yaltude won gotoni biɗo wonde ina moƴƴi ko wiyete ko kala ko fate banggue kuruɗi yo dartine pour sukaɓe saabu poussiére o ne wayno ɓuuri bonde koye sukaɓe ɗum ko goho
ɗiɗi e moɓe nayeɓe kadi kañumen keddo nder toɓe gondo tawi kadi ne wayno funno ndun ɗon yiyataɓe ko noonne kadi waɗoɓe coftal ɓalli mbasa wadde coftal ɓalli bowal saabu so tawi neɗɗo o ne doga ne wayno becce makko ŋaɓoto hunukko e gueɗe mbaɗe foof donc ɗum noon so tawi naate makko enoɓe mbiri kamɓe médecin ɗi en mbaɗino en ƴettima en jokkodiri en biyete docteur Sarr e docteur Ibrahima Ba mo Sinthiou Bambe e ko noonne kadi en jeehinen fannuji kewɗi en keɓani haala mabɓe certes to banggue yimɓe ne mbawa heeɗade kono kam ko ɗum ɗo ɓe jomni men noon tigui Amadou te ko ɗum woni gonga e kadi ƴettude ko wayni so dañi puseraji mbaɗi ni ƴettude kadi ko wayno ko hunde ko ganduɗa ko wayno nebam waɗay kine muɗum ina moƴƴi hen kono kadi Amadou suurde sukaɓeɓe surtout sukaɓeɓe ɓe ganduɗa ko cukalon tokoson ngala ala ko gandi saabu hande ina heewi hen sukaɓe ganduɗa ena garda e jogo asma guilani goni cukalon keccon ina heewi hen hande e kadi doƴƴoli kadi ina muuse banggal mabɓe ɗum ɗon foof kamɓe ɓe ɗon aɓe poti wasde yaltinede hayso tawi yaade école nde ni hanki kam mardi gras wonno yiyama won école aji kewɗi ɗi ganduɗa ni hanki sukaɓe mumen jaltinani ɗumen saabi ɗum noon ko poussiére mo ganduɗa jippima hanki e nder leydi ndi wona noon Sénégal tan Amadou saabu Mauritanie ko jippi toon ko jippaki ɗo e nder leydi meɗen Sénégal toon poussiére o ɓuuri musde hecci hanki ni mataw seɓori kamɓe banggal mabɓe enenne ƴettuden gueɗal meɗen hanki tawde ko ha alhamisa janggo yomoni fo wat hen ko ganduɗa ko noon docteur eɓe mbiri ko tan buumade ha waɗa feere ha poussiére o wasa nadde ɗum ha woro wasa nadde kam wiyata kono wasa nadde ha woro cuuɗi ɗine yo udde ballanteje ɗene yo gartirama ko ɗum ɗon ɓuuri kadi ene jaari famde Aissata oɗo nduɗo hendu walla mbiyen nduɗo fundu saabu en gandi Sénégal gonɗen koye nokku biteɗo hono Afrique subsaharienne mo ganduɗa ko nokku ɓaɗiɗo ceene woni ko wiyete désert sa daari a fuɗɗo a haali leydi Mauritanie eɗen gandi so tawi hendu ndu moyi seeɗa tan ceene ɗe piɗɗito saabu gonɗen kadi ko saaha mo gonɗen o gonɗen koye saaha ceeɗu walla dabbu walla ciltirɗe dabbude en tout cas leydi ndi so leppani kala hendu so moyi seeɗa tan ɗum woni ko fiɗɗitto manam naata e nder windere nde kadi no mbiɗa ni wona tan Sénégal wona tan Mauritanie Algérie ko hen Mali ko hen ko noonne kadi e ko wayno Niger en leyɗele ɗe ganduɗa ɗe nan hande goni e jaune walla mbiyen didirgol ganduɗa ngol ko wiyetengol Afrique subsaharienne woni to banggue nokku ɓurɗo hewde ceene ko wiyete désert noon tigui Amadou ko ɗon guddirten roɓindu jayndele meɗen ko salminde tan e jarnude fulfulde foof wonɓe Afrique caggal leydi banggue foof Europe to woni foof ɗum noon ko wiide on tan ha lawol gongol bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banu gorko Amadou Moussa Ndeye Fatouma Sali heɗen noon e banggal caméra o ha janggo so Allahu lamdo jaaɓi